Somebody accorded to me, madam. Pesita, Elohim, Pesita, Pulau, Makin Putu.
Ene jia e male majum bi
ande wonde ene crée mouvement holko ni darde mum holko ni ebbo mum holko ni tuyu mum holko ni muyu mum holko ni faadare mum holko ni kuccam mum so wona tigirigi yo fouta yaw yeso wodi fouta amos hewi non do hunde indira hunde taw de do hunde indira de so dara may de do hunde dara mi de do kono ko ma hunde wada hunde la lato hunde gando kala yego mi wonde de do hunde de ko hunde wada non kam ko woni ko hunde hunde la lati ko hunde holde mumma wada kree de hol ko sabi mumma wada kree abu hedo ti man do hirale futa amas ti man do hirale hol ko mumma o golli ko arti non biete be wonde sukabe e banabe golle mbere be daja fartange wawde dajje golle ne tawno so tawi neddo andane golle so tawi totama golle andane hebbonto de non golle sa ho golle hebbo fu non golle mofto golle de foti e do tuma dum non hade dum arde o wi wonde haali ko debbo o lati mo debbo e dal gado tuma o wi ando wonde so tawi rewbe be ballama worbe be ballama ne tawno rewbe be ko kambe goni heydo suura sunna defa defa hufuma lala do hufuma jibinan ma hufa holde foti rewɓe o abu o walli mawo rewɓe ujunnaji gayo e nder rewɓe fof information to banggue céréal wayno ɗo hunde watta ɗum hunde daña hen hunde o latanama ɗum e nder oɗon tuma o waɗi lappolɗo e nder fuuto kongo yummen o wi omo yilloyo ɓerɗe gandanɗa hoore ma juuɗe men jettaki keece omo yilloyo ɓerɗe gandanɗa hoore ma nana goya joote omo yilloyo ɓerɗe ɓe gandanɗa hoore ma ene jiiɗi heɓde hunde ene jiiɗi wadde hunde e nder guure men wona mahabnele mamoudo ene tawno mboɗe jeeno ngolɗo nafo nomin gari ha kaƴo min jetti ɗon min gallaka kaƴe min mbiya bisimilla aljuma sago juulol tisubare nder ɗo min jetti min jooɗi kubaji ɗi tigui rigui tuuɗi gidaruji ɗi ha jonde ne piya jiya ñeɓɓeɓe ene darode ɓe ha yo gaysanaga o ha yo mama chita holko waɗi ɗon millionaji ɗi o itti o itti ñeeɗɗo totti ɗumen tigui rigui ha joni capantati ɓullinere o wonde ɗon ɗon ndehe kono jeeyi a ɓe ko kalanmi ɗo princesse mamidati galɗo yoɗ nde wonti ko non min jiduri e nder nokkuji ɗi kono kala nokku momin gari abu o waɗa hat ɗon ko million e temedere ujunare kono noon holko waɗandi département de Podor goɗɗum ne tawno mboɗe mboɗo wawi haalde ko makko ko ha weeha taw ɗum gasani kono ɗo jumbonamoo kalɗe parme o ƴetti mawo sukaɓe 5000 suka woni sukaɓe ujunnaji joyo e temedere o waɗandi won formation ɗo banggue golle o wi wondede ndehe golle mene ɗum ɗon hande on meeɗi yiide ko waynoon e nder département de Podor o owona ministre o wona DG o wona député o wona maire ko opératrice économique omo golle golle juɓɓe juɗɗude fawi juɗɗe nder département he ɗumaɗuma seydou aw ɓurnamawna ɓurɗo duram wuuro ta hokko yo hoode yaɓeɗoɗaji ɗum noon eɗen totta miniraɗo moƴ gorko ñeende mo bonnani ñeeñaw gorko nokkoɗo naatoɗo labo ko waɗaɗo wonde wowru walla labo ko fota wonde wurugal ɓe mbi noon so tawi neɗɗo ayi ka ñeeño a yonnani ñeeñaw ko fewa kanko woni ñeeño moderne ɗum noon so tawtarama heɗo hirno tawtaɗo jaw se hakkude makko e ay e jaw taɓo tottaki neɗɗo feli yiɗi nde ouna ɗum noon moussa yo mbima bisimilla ma mbawi mbima ma ene yirde hakkeeɗol kuccodira tigui rigui e abou djouba de kuccodira ene ɗo fuɗɗo kuccodira e ɓe sen awdi kuccodira ene ɓe fulɓe rimɓe raneɓe saɗi ɓe yawaare dai e dai galae famtedima fuccedida Thank you.
Simon, what was the matter? I don't want to know.
نفر يتكونا وي مايدا او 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 انا ودي جيني ربك واسا تاكا غاري تبي قصا فاني قولي جدر الله اي زراو انا ودي نعجل تنير كتر يهي نتاما انا ودي جاتي ندنيبي جاتي ندنيبي دكتور يهيامي Go to your tabby, go to your cabana, I don't be fooling me. Get to the Yamaha, and there are the plan. Hey, I said, what are you going to do? But in any man, say, let me mind the mind in the mind. I would you buy a yama, everybody? Just the guitar is in Kone, give a word, a man. But I want to take a kid out. But I mean, what I like the kid out. Dokal Allah wonaka janga adek min gandi
I know the night built it. Built it and died it. It's a point. Kon Allah wadi amen nalan ko be kon min kala tay di tukel no wono ne dem toxel jibe to dum ko ne del ne hobo moto koy der tukke ani wona di tukel mashallah Il te garde huit cas comité et comité parce que fallait voir. On a des petits mots de Darido. Garda et développement et bantare même. Ganda fina tawa, ganda fina ada. Ganda holko be dat men hande. Wande gorko e wande debbo fof. Yalla nafde tan ana fi mo ma sha Allah min kala na yande njabi den buru oran jano to poste père mbadda golna timo gal do wali en kal dani garada ko kalamba kalamba lawi nay ndiya gayya kala ummi to ko tawa samba do bal pende awada ta tiido fina tay ba ndiyam ko sayi bida abdu ba ar hilt na mande le 9 mars tan gacci mi haaju jammin e girgal gal fo min gari ko men nangi manala la moddo so min nanani nanal la moddo e neddo ko bawda wadde fo biya ta ngoy ba do wonno min en fulde biyata ko jawdi fuda do ko buwana ga nyamata do wona gongo wawa wonde c'est impossible jawdi fuda do ko fuda ho mon nyamata jawdi no arore fuda do bonta to na do bonta ay sar aw ka do na do ko min fuda ka de le comme wadi tout possible pour gagner guerre badjel fal e minam gorgo totu ko kisaran ko don wadi itisar ne ko jitta man fi ko yidi dem abou touba tinna watti aissata aw hakille sabo bin nangi mo jinda fo nama kelam da garo fo non ma haldi ma non aissata baawdo wadde fo Je vais vous dire, madame la ministre, Inch'Allah. Parce que vous avez un Cherna Hamdoura Bissi. Cherna Hamdoura Bissi, c'est Madina Gagbe. Chagal Allah et Jibinan de Montgéré. Nous avons un peu de Cherna Hamdoura Bissi. Ko yaamen may wure e nalan kagal ma goddaare sikse maaya arwade sikse minen goni yiri de guli didi kula na goto min ogin be jogi respect non do wonno neti ina modde kurko kono ala nana ki gonda e aduna he be min nyembata pour jimri wala min nyembu may jappal ma ala wana sapu wana wasad ay ay sa do do jodi do so wala non fetto do temedere mos ko min tan way dum hay goto wawa dum perso kajima me ko fu ala hen ko binda fu ko hore ala wadi njirme yimbe fu arata kille tek dum non ko yettule ala dubi gila mbir min jara 15 ans ha hande dubi dum min jogi de nyalam fu no beydo welte ay sa
أقولي تجينا لانكوا بكرونا من جنوني كدوم دوجي هنا إسجو بدل بيرو مفتن ما مرسو بوان الكليب أدون أيه فوتان كعجل بولاب أيه غاندا هول وني بانور أبو جبا إندر أدون الله هول ما هوري ما Thank you.
I
beg was the talk and daddy. Say because I'm fucking good, you better know. Yeah.
Indian sexy lady, oh,
Oh,
baiti wani nene ma aizeta kasei bia lima belto hota jamto lima belto hota jamto te parte ma podor fona yeuno e aizeta jom futo amans e aizeta You mummy,